Assalamu alaikum ceernajo on calminama argami haalan ma holko waaji o waɗano koye gujjo mawɗo goto ko joom hakkille o yeehi o naati e banque o waɗi retiré kalis kewɗo exemple fadino 1 million ndo waɗi ɗum retiré o yalti waɗi waaji cukkuɗo e makko mo anda kono noon o laari o latindimo o andi kam feere fof waaji o ko kalis o laarata no heɓiri o hoolaki kankone ɗo yecciti fof o yiya waaji o na ara na rewe makko mo andi kam waaji o suuɗoto wujja kalis o so heɓi walla so ɓe naati ɗo hay goto ala o waɗanma kadi so heɓta kalis o nde laawol ngol jahnimo o yetti pharmacien goto o naati to nder o soodi lekki manam boîte poɗɗe e siroji seeɗa o itti leɗɗe ɗe ko wonno ko to nder fof o joɗɗino o ƴetti kalis o waɗi ɗo nder o waɗi sachet o tambi o yehi to hotanno to no woɗɗi o joli oto waaji dewɗo e makko ari joli oto waaji o no wayno Alaji Diallo nde o joli oto o ari o jooɗi ko sera paaɗo babirawo kono waɗi feere kala o membima o waɗino kala pour yiide kalis o kono o ɗonki yiide kalis tinamo laaɓi babirawo waɗi retiré 1 million deke babirawo no ƴetti kalis o no waɗi nder poɗɗe nder boîte uji ponnoɗi ɗi wadde poɗɗe o yetti poɗɗe ɗe o weddima ko toon o waɗi kalis o jiɗɗo o tafademo noon wona on poɗɗe ha joni ɓay mo kanko mo huccite sachet he déjà babirawo mum koye less nde jooɗi joɗɗini sachet o to less waaji o no huccite sachet kono may makko ngo jaggi ko poɗɗe te o haajorani poɗɗe haaji makko ala e sachet waktu kala babirawo o tina waaji o nanana jungo e poche makko wala nafooɗa kono o wayi tan no motinani mo haaji makko ala e makko sabu mo andi ko lartata ko ala to Allah waɗi waaji o waɗino kala hoore ma yiki alsa ha babirawo o jippi naate saare he waaji o na rewi makko ha babirawo o naati e galle makko waajirawo o jooɗi on cukkunoɗe makko kay wona waajirawo ko gujjo gujjo o no sukke makko namo laara ha o naati e galle makko o jooɗi toon o jooɗi ha jamma o miiji o ronki anduno watta o yehi galle babirawo to o salmini on salmitimo mo andi kam o anda ko babirawo heɓtinimo sabu o wattani hakkille tawi babirawo namo laarano walla laarani no babirawo yeccito noon fof kanko ne o rumotono o ari o salmini babirawo salmitimo o wi kanko de ko koɗo ɗo e saare o jeyaga ɗum waɗi ɗo yahanno kono jengi o yiɗi ko ɗo waali ha Allah weeta o jokka lawol makko joom galle o wimo bisimilla ala probléme aɗa wawi walde ɗo hen waɗimo suudu makko e hoore makko o jippini gujjo o addi hirande ɓe kirti o ki on ndiyam o yari on jooɗi ɓe jewte ha ɓooyi e babirawo o naati to nder yaltini kalis o ƴetti gegenayi o ƴetti kalis o waɗi to nder haɓɓe ha tiɗi fewni gegenayi o ha feewi tegimo place makko e dow balle o ari o continue yewtere e waaji o ha lende foti o wimo bisimilla waaji o leeli naate suudu e leeli kanko ƴetti sajada makko o werti danaka ko e damal suudu he o naatani hay to nder suudu to waaji o na toon leeli waaji o immi e jamma he e babirawo yi ha wayno ko ɗani waaji o immi biyaɗo ko gujjo o woni e wadde fuye suudu ndu mo laara kala ɗo babirawo foti moftude kalis o membi tan e ñaama o tampi o yiyani ha o yalti boowal kadi o babirawo ɗantoɗomo eto membademo on babirawo noon watti hakkille ɗum fof babirawo haalani hedera kono tinimo kam tininde o visita suudu ndu tininde o latata kalis o fof ha wonno o ardini makko fof babirawo tini kono haalani hedera mo andi ɗo waɗi ɗo kalis o waaji o sikkani kalis no ɗon wonno te waaji o wawa ɗon yiide kalis o waaji o laati kalis o ha tampi yiyani kalis o continue lelde nde leeli ha Allah weeti subaka law nde o immi o sulmi o looti o wi dal kanko joni mo wayni to babirawo wimo fat kacitare o wimo nomi hajitima no moƴƴi
komi keppuɗo waɗi ɗo poɗmi yaade. O wimo fata gaccuɗe nen kay jaha. O wimo no walla e mum. Nde babiraɗo o yaha o ɓorni paɗe makko, o wimo fokkita babiraɗo, o wimo argani. O ari o jooɗi, o wimi jinmi ko etoɗa liggade dañana hoorema. Ka suka, aɗa jogii doole, te nakam laaɓi, aɗa selli. Fewji liggoɗa, kala ko dañanɗa hoorema a naftorat janngo e jam. Sa dañi sukaɓe walla famille ma naftoraɓe. Kono so tawi ko guyka jakorɗa, a wuurat e tampere, a naftata hoorema saka nafa bande ɗo e aduna. Te sa maayi kadi lebte godananma to. Fewju liggoɗa guyka moƴƴani. Ɓe wata sikku mi andama, ko gonga mi anda indema, kono mi heɓtini yeeso ma. Hanki nde jaami to banque to waɗede retiré kalis, ko nden jiiɗa kam, ko nden cukkuɗa e amon. Ko jolɗen koye oto e fof aɗa membo pour no keɓirɗa kalis o. Miɗa watte ma hakkille kono haajam ala e ma. Miɗa andi awa heɓde kalis o. To banmimo to a wawamo yiide. O wi nde garɗa, nde cukkuɗa kam kadi ha natɗen saatu nde fof miɗa watte ma hakkille, miɗama yiya. Nde garɗa ɗo kadi e jamma he calminɗa, mbiɗa aɗa larta ɗo mbalɗa. Miɗa andi kadi ko kalis o larata no keɓirɗamo ha joni fof. Miɗama watti hakkille kono haajam ala e ma, saabu miɗa andi to banmi to kalis o a wawamo heɓde. Waajo fuɗɗi ala min wona gujjo, ala naggam. O wimo miɗa andi neɗɗo kay sa woni e bonande a jaɓata aɗa hen, kono noon ko kalanmami ko firtotako. O wimo hoɗo mbalɗa? O wimo ɗo e suudu he. O wimo ko jamma o ko immiɗa ko fof aɗa larta kalis o. Miɗa matina. Haɗo garɗa bowal ɗo leliɗa ɗo, miɗa matina. Kono anda kalis mo larta ko e dow makko mbalɗa. O wima e dow ndi mbali ndi mbalɗa. Gegenayi mo totonomami o ya aflo. Oɗo gegenayi o wimo nani. O wima addu gegenayi o. Waaji o immi yekkiti gegenayi o addi. Babirawo o fooɗi gegenayi o haɓɓiti. Fooɗi o wima ayo kalis. O taki cukkuɗa kam gueɗe hanki ko o taki mbalɗa gallam, o taki mbalɗa e dow ndi mbali. Te kalis he gafliɗa nde hoorema ha Allah weeti. Kalis o nani, kono wona kalis mo. Sa heɓimo nafatama, te a tampi kadi a heɓanimo. Te miɗa andi kadi hay sa woni ɗo e galle une semaine a wawamo heɓde. Babirawo o yekkiti ujunnere okkimo, wimo mi wattama haydara, mi ƴattatako mo, mi fiyatama, mi yennatama. Kono mbiyanmami ko fewji jaha liggoyɗa, ko ɗum woni ko nafanma ɗo e aduna, ɗum woni ko nafanma ɗo e allahkira janngo e jam. Donc bandiraɓe sehilaɓe, kala ko aɗa larta e aduna, fewju larta ɗum no moƴƴi. Aɗa lartira ɗum no moƴƴi, no gandantuma hoorema janngo e jam. Saɗa ɗum ñaama hakkille ma deeƴa ɗum. Gandantuma hoorema janngo e jam. Saɗa hen waɗa no sukaɓe ma walla rewɓe ma hakkille ma deeƴa. A lelata ko mukko aɗa miijo hakkunde ma e yimɓe. A lelata ko aɗa miijo hakkunde ma e joomum. Yo joomum fewju kala ko watta wata laar hakkunde ma yimɓe, laar hakkunde ma e jomirawo subhanahu wa ta'ala. Sabu no heewi ɗo neɗɗo wonata ɗo hay goto alata. So tawi kala ko mbatta ko yimɓe ɓe, a waɗat ko loranma janngo e jam. A wonat ɗo gandantuma hoorema neɗɗo Allah. Emo gondata oɗon nde mbaɗata a laranimo kanko ne nawawi o asma yafade ko mbaɗanoɗa. Ɗum noon bandiraɓe, on calminama. Ko sehil moon, miñirawo moon, walla ɓiɗɗo moon arnoɗo e yewtere Mamadou Gangue.